weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to sehil baabi to jaareɓe to wulayenje to taktake to samba kanji to boruji ko on takkusan juula ha to galle ceerno Idrissa Diallo to Boutanda ha to galle Oumar Abdoulaye Diallo to ñoomel ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Amadou Tidiane Diallo to melga wuuro jinneje ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie mission ministériel mission ngaji ministre aji kewɗi ɓe mbawi nuldede e nder dendagal région ngaji nder leydi he mission kala noon namdaka ko yo ƴeew ko on région to nula to ko ɓuuri hatojinde Amadou Tidiane Thiam ko ministre des mines et de l'industrie mo leydi Mauritanie kanko o nula koye nder région de Trisémour to leydi Sénégal nomination ngaji e wayloji kewɗi mbaɗi e gardigo police nationale leydi ndi to leydi Mali biteɗo Nabi Ibrahima Togala ko lundiyanke ko neɗɗo dawrugol gardiɗo landa lunda wiyete ka nouvelle vision du Mali ka biftaɗo kay oɗo saaha kala ko donkaɗo yitede andede kala holto soka to leydi Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré gardiɗo transition leydi ndi o holliri tigui wonde o tafi 3 bataillon taw ko d'intervention rapide e nder leydi he mbaɗi yidde tekkinde nden ka ekkisala habaruji men joolam jaɓeri jahaten ko to leydi Japon to leydi Chine to Palestine ha to dowlaci tentuɗi Amérique bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren. gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare tv gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo toƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma aadi mbiɗa aadi salade aadi ɓuri furtanaade salade aadi ɓuuri firtude aadi gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadide jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa
ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jaadino ɓalawal e danwal kala omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol rewɓe wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle gorko mo melga wuuro jinneji ene safra wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli guloji ɓalli ɓuutoji kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen fiɗaɓe e wonduɓe soppis kala ha e wonduɓe prostate gorko mo melga wuuro jinneji dendagal prostate ma foti mo jogui leɗɗe sa ƴetti ɗum joni joni prostate ma ɗomta ha laaɓa gasa ha wiye ceer gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude balɗe tati mbiyata ko alhamdulillahi rabbil alamina gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala to banggue leɗɗe gorago mo jogui hen façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa meeɗi moosa a yetta ɗum jara walla muuɗa joni joni mbiya alhamdulillahi rabbil alamina moosa nofuru e nofuru leɗɗe goɗɗe ɗe wiyete ko yeddi ƴeewa ɗena urata a urata joni joni mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji oɗo saaha mo tawata paari lamargo leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko toon mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar kala jiɗɗo jokkodirde on base mbatta ko 60 mbatta ko 00 221 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base mum tawe to Nouakchott gal to legal bitegal Samia ene huccite galle on huccite usine plâtre on numéro noon on base noon sa yiiɗi jokkodirde mbatta ko ɗiɗo numéro uji mbaɗa 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 gorko mo melga wuuro jinneji gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal base makko ne tawe to Rosso Mauritanie to Dagana Mauritanie kala ene tawi ɗon musidɗo makko ɓinneno makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe sa yiiɗi jokkodirde gorko mo leeraɓe toon mbatta ko 00 221 mbaɗa 77 537 479 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo riidu ko malaɗo woni konne wiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni hoore biira nayya lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji moon e ɗemgal pular hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi habaruji moon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo moon seydi moon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko meñi men seydi men Saydou Abouba hono no mbirno gardiɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen Mokhtar Wul Ndiaye kañum woni hoore jagoɗe laamu leydi Mauritanie o rokki ko wiyete coup d'envoi woni puɗɗugol tawi ko noddugol mission ngaji taw ko mission ngaji ministériel e nder dendagal région ngaji leydi Mauritanie kala woni mujibu noon ɗiɗo no mission ngaji ko kay ko woni mujibu ɗe ko yaade kay hettoyade ɓesguji ɗi e sunnoyade kay caɗele ɓe poti jogade e ƴewde kadi gueɗe ɓe ɓuuri hattojinde tawi kadi ko ɓurɗe jojjudde gollede e kala région o holliri noon kanko Mokhtar Wul Ndiaye ngoɗo miijo noon koye miijo gardiɗo leydi ndi hono Mohamed Cheikh Al Ghazouani kañum togui rokkimo ndeɗon yamirore so tawi noon koto région de Tiris Moura nulda toon ko ministre Amadou Tidiane Thiam kañum woni ministre des mines et de l'industrie mo leydi Mauritanie kanko e sete makko ɓe jaɓɓama ñalawma hanki o toon to Zoérat lamorgo Tiris Moura ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen landa Tawassul ko landa dawrugol ko landa lunda wiyete noon rewɓe landaka noon ɓe joɗima 5e congrès landaka Tawassul noon fitti ko parti de l'Assemblée nationale pour la réforme et le développement thème mabɓe noon e nder oɗo congrès wonno tigui ko relever les défis et renforcer les acquis woni tigui safrude dendagal ngakkede ɓe teski e landa he e ɓeydude kadi hattani landaka e nder discours hoolejo landaka noon hono biteɗo Hammadi Wula Sidel Mokhtar o erima e nder discours makko he kay wonde rewɓeɓe nde ɓuura tigui darade ha mbawa kadi rewɓeɓe ɓuura wawde hebtinade ha mbawa disnodirede e kala saaha e gueɗe batteɗe e nder landa he ha e nder leydi he kala ha rewɓeɓe
mbawa disondirede hen o holliri kadi beele kadi to banggue nomination ngaji kadi rewɓe ɓe ne mbawa waɗede nomination ha mbawa yitade koye mumen saabu o holliri e nder nomination ngaji batteɗi e nder leydi he kala ene teska to banggue rewɓe e ɗuma famɗi no feewi ɗum noon nde rewɓe mbattete hakkillaji ha mbawa tigui hebde nomination ngaji mumen hano hannirta ni ko konguɗi makko kanko hoorejo landaka kanko hoorejo landaka o erima kadi ɓen tawi kadi ko jeunesse woni tigui o erima jeunesse e hoore mum nde jeunesse o kañum koye mum kadi ɓurata tigui wawde ɓattade dawrugol ngol wawa tigui tambade e halfinade yoga e golle ha tengti e nder laamu he kadi nde sukaɓe mbattete hakkillaji balle tigui e formation ngaji taw ko formation ngaji professionnel ballete kadi ha ummo e wasam gollade ha mbawa gollade usta chômage e nder leydi he ha nder leydi he hono biteɗo Aïcha Mintou Bouna ko kañum woni mawɗo rewɓe landa Tawassul on holliri tigui e nder haalande makko wonde kay darde landaka ko fati soutien holli siftiri tigui wonde landaka o siftiri darde landaka kay ko fati soutien addude e ballal mumen e kay hollude addi soutien men faade ɓesgu Palestine naɓe e caɗele kay Palestine naɓe ha tengti ko Israël woni wadde Palestine e oɗo saaha joni o holliri noon wonde kay rewɓe e nder Palestine rewɓe e sukaɓe ene mbaɗe jamma e ñalawma taw ko koninkoɓe leydi Israël joɓoto pittade mabɓe ete ko windata nde kala ne futtine guite ne muuɗe munko ene deeƴi haydara ala ko haali hen siftinde noon landa Tawassul ko guila hitande ujunnaje ɗiɗi e jeeɗiɗi woni 2007 guila nden landa ka muko guila nden ka tafa tawa kadi ka ɓulna noon koye miijo ngal ɗo catal biyetegal mouvement islamique ɓamini tigui organisation mum e nder leydi Mauritanie guila 1975 ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena biyeteɗo MC ko faussaire woni tigui baɗo kayitaji fenade escroc dartonoɗo kay wadde kayitaji fenade woni des faux document yimɓe hewɓe noon mbaɗino plainte portino plainte faade makko caggal kayde o felmi yimɓe hewɓe o ñama ɗumen haalisaji mumen o wiyama teeb noon o wiyama teeb kanko noon o wiya tigui o wiyatno tigui komo fewna ko fati e visa ji ko sakkiti noon felmade kay plainte cakkinoɗo waddemo plainte kay ha haala ka ummana tigui ko waaji goto ne wiye ene yette sala o noon jokkodirino e makko gam yidde kay waɗanede visa tawi gande yinno nawde ñum toon to dowlaci dentuɗi Amérique ɓe kaldi noon ko fate frais dossier visa o ko million ngaji 3 e feccere taw ko franc CFA on itti kalis rokkimo tawa kadi o haala ɗum ma yaltu ɗon e balɗe caggal noon nde o heeɓi ɗiɗon kopɗen koppereje ko ɗon tigui o muudi mum ko deeƴi so on noddimo téléphone heɓatamo ronki yidemo ronki heɓdemo ko ɗon tigui portoyimo plainte tawi portimo plainte noon koto police mo Jacques Mbawo nden déposé mo plainte noon tawi toon kadi plainte aji kewɗi goɗɗi ene joƴƴina toon e on fannu tawi kay ko fate on neɗɗo goto ko ɗon noon police ji ɗi ummini tigui jiilaw makko ko ɓooya noon ɓe mbimo teeb e nder appartement makko to nokku biteɗo Konachap to Mbawo ɓe tawi kadi ko brigade de recherche e gardegol commissaire Alpha Oumar Ba ko kamɓe teeɓimo o tawrama noon nde ɓe teeɓimo nde to appartement to ɓe tawi omo jogui toon passeport uji nogas wondude e casier ji société ji jeeɗiɗi tawi ko société ji ɗi godani woni dow inde boje ɗina société noon tawi kadi ko casier ji o waɗat yimɓe e kala saaha ko wiyete tigui certificat de travail ha wawa wallande jomumen to banggue visa ji o tawama toon kadi relevé ji bancaire uji kewɗi no fewi wondude ordinateur uji ɗiɗi e imprimante goto wondude e téléphone fixe e ordinateur e imprimante goɗɗo taw ko baɗo askan wawi tawe toon kanko MC noon omo yaara duuɓi nogas e jeenayyi o waɗama déféré noon yesso parquet ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to bite nokku biteɗo Dias to Dias noon ko usine Polytech tawateɗo to Dias ko kañum tigui jana jangu wuyɓe ɓe hinde cambrioleur ɗum waɗi ko jamma aljuma hanki on e wiyata seeɗa hande ko nden tigui wuyɓe ɓe mbawi jillade oɗon usine ko nden tigui ɓe mbawi jillade ko fadde noon sagata fedde nde noon ko fedde wuyɓe fodde sagataɓe sappo kay tawi kadi ko ɓuumi ɓe ha keftinta kañumen gaari ɓe joguiti petelaji mumen woni ko wiyete lourdement armé nden ɓe jettima nokku o noon ɓe iddi kala kay ko yaɓande ɓen wiyeteɓe les vigile woni tigui joguiɓe sécurité renoɓe nokku o ɓe nanggui ɓen noon ɓe tonggui ɗumen ha ɓiiti kay ko adi koɓe naata e nder bureau ji he ɓe dondi noon dendagal
ordinateur uji ɓe tawno e bureau ji he caggal ɗum ɓe gona e yiidade coffre to koppereji ɗi e boftete ɗon ko adi ɗon hawde ɓe yiitata coffre o tawi gendarme ɓe tini dille ɗe mbawi notitade hen gendarmerie mo Dias notitima hen jippima e mabɓe kuure condi duki hakkude mabɓe ko juuti ko adi kay kamɓe walɓe koɓe jatira ɓaawo ɓe jatiri ɓaawo noon e ɓe teskama noon caggal ɗum ɓe janoyi caggal ɗum noon ɓe janoyi koye usine de fabrication de canalisation ko adi ɗum kadi ɓe janno koye centre Somelec ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen so leydi Sénégal S Diallo Ali S Dia walla ko S Dia alias o ɓuuri lollude noon ko Cala ko trafiquant drogue molanteɗo Allah ko kanko tigui sarwanno yoga kay e yimɓe yeytoɓe drogue e nder falde Mbouro o wiyama teeb noon o wiyama teeba kadi o yaadi golle goɗɗe kadi ko yaadi noon ko ruggiyanke woni tigui gujjo dabeje kala saaha omo yeeya ko tampinnoɗo windande nde o wiyama teeɓe e oɗo saaha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men jagorgal leydi Sénégal kalfinade ko fate gueɗe nder leydi e jaccina gollamu o waɗi wayloji kewɗi e nomination ngaji kewɗi e nder gardigo police nationale leydi ndi ko ni noon yeru seeɗa e nomination ngaji mbaɗa ɗi ko wayno kay Younous Diedhiou commissaire central chef de service régional de sécurité publique kañum joni oɗo saaha joni o nommama commissaire central chef de service régional de sécurité publique mo Diourbel so tawi ko Mor Ngom commissaire de police principal nommama joni commissaire central chef de service de la région chef de service régional de la sécurité publique mo Diourbel on nommama joni ko comité on nommama joni comité interministériel tawi ko haɓade kay danne suuɗeru so tawi ko mbiyeteɗo Mamadou Ndiaye Fall commissaire des polices en service au cabinet DGPN on nommama joni ko commissaire d'arrondissement to Médina so tawi ko Cheikh Oumar Sow commissaire de police gonnoɗo chef du bureau central national Interpol de Dakar on nommama joni commissaire central chef des services régional de sécurité publique de Sédhiou so tawi ko biteɗo Ahmed Tidiane Thiam commissaire des polices d'arrondissement point E on nommama joni commissaire central chef de service régional de sécurité publique de Ziguinchor so tawi ko Aissata Kam commissaire urbain de Kébémer on nommama joni commissaire de Richard Toll so tawi ko Abou Faye commissaire central de Matam on nommama joni ko commandant de brigade nationale de la sécurité des transports e wonɓe nomination ngaji ɗi ne kewi no fewi commune kewɗe kay oɗo saaha joni ene wayno mbayli poste uji men walla mbayli nokkuji gardi noon nawama nokkuji goɗɗi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Bassirou Diomaye Faye e Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal e Ousmane Sonko kañum woni hoorejo tigui hoorejo jagorɗe laamu leydi Mali leydi Sénégal ɗaccon haqqe ɓe mbawi tigui sifde décret taw ko décret ji nomination on nomination noon ko yimɓe jeetato kay tawi ko taweteɓe jeeyaɓe kay e ngallo catal membre uji ngallo catal bitegal CNRA woni conseil national de régulation de l'audiovisuel e nder jeetato nomaɓe noon tawe hen biteɗo Harouna Bocar Ly Tall ɗon guila kay inde makko yalti e nomination ngaji yimɓe hewɓe taw ko militant ji Pastef mbi ko Woysayo ko inde makko ne yalta hen ko Woysayo omo nome saabu kay teskedemo e saaha kay laamu Macky Sall laamu kidungu ko neɗɗo tigui darinoɗe kala saaha critique de e bonnidde kay ko fati e Pastef ɗum noon yimɓe Pastef kay ko gollo waɗi lawol ɗiɗi ɓilu noon kala nde nomination waɗa kay ɓe kolliri hen mette mabɓe le kay wonde kala mo jeeyaka e Pastef walla mo yaadande mabɓe fotani wonde e nguɗon laamu ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to Diourbel noon haare hakkude remoɓe aynaɓe kay ɗiggata yuppetake tigui ko ronka tigui yo gas male ɗum jogori gasde ko namdal moni foof namde toon e oɗo saaha joni noon ñalawma hanki o nder département mo Diourbel ko remoɓe aynaɓe tigui pelɓodiri toon to wuuro witego Touba Ngomen to wuuro biteɗo noon babiraɗo goto biteɗo Ngam koye remoɓe he kañum tigui ɓawi tigui barminede hen barmanɗe musta no fewi o ronda tigui o nawa to hôpital mo Diourbel ko toon hawre ladial e
juuɗe safroɓe gendarmerie mo Ndindi noon nottima hen ɓe nangi aynaɓe nayo kay e oɗo saaha joni nana coka e mbadi garde à vue enquête nana uddita hen ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sennumima to leydi Sénégal ko to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen Nabi Ibrahima Togola ko neɗɗo dawrugol ko guila ñande 27 lewru décembre mayno ɗum mayde mum ko guila nden kay o bifta yontere mankude seeɗa hande hay goto wona koreji makko wona avocat ji makko wona famille makko hay goto kay anda tigui holto o moftoya kanko Nabi Ibrahima Togola noon ko kanko ardi kaɗo landa dawrugol wiyete kam la nouvelle vision di mbaɗi ko sagataɓe bumuɓe noon kañumen arɓide e otomen ɓalejo tawi kadi vitre uji ɗi ko tenti woni vitre ji wala ko ɓawli hayso neɗɗo woni nder yiite ɗum kañumen tigui gaari ƴettimo ɗon jaade e makko ha ɗo noon wona kureji makko wona avocat ji makko hay goto anda tigui holto soka ha joni ko leydi Mali keddoɗen général Azimi Koita hoore transition laamu leydi Mali o jamirino kay nde liste électorale o sattete noɓe kewande kala hitande kay liste électorale ne heewi sattere ƴeewe tawi wol hesɓe fodɓe natude hen so tawi kadi wol yiɗɓe waylude nokkuji to votoyta e ɗon liste électorale noon ponnoɗo uddude kay e oɗo saaha joni hono jaagogal kalfinagal ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol o holliri tigui wonde binditagol ngol ɓeydama kay ɗo ha ñande 27 lewru février 2025 ha joni ko leydi Mali kedoɗen laamu leydi Mali tawe sunare mawɗo no fewi jaltugol aduna biyetenoɗo Bourayma Allay Touré gonnoɗo président du conseil national de la société civile ko aset hande o nayi lewru janvier 2025 o hooti joomi ko e nder Bamako lamorgo leydi Mali ko ministère de l'administration territoriale et de la territoriale et de la décentralisation ko kañum ɓayyini oɗon kabaru ɓe kalani noon mane kay o ɗamini wiriyeɗe ɓe kolliri tigui ma ɗum waw saktoyede ɗo e yesso ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sennumima to leydi Mali koto leydi Burkina Faso paɗen capitaine Ibrahima Traoré kañum woni hoorejo transition leydi Burkina Faso o holliri tigui o tafi kay ñande ɗiɗi lewru janvier 2025 o wawi tafde kay 3 bataillon d' intervention rapide ɗi noon tawa kadi ko gam koye mbadi yidde tekkinde e ɓeydude kay hattani konin koɓe tawa ɓeɗo noon kala so dillanana kay ene mbawa jabtade hen ko ɓuuri yawde e yaccade ɗiɗon bataillon ngaji tati noon keesi hen goto tawe to Arbinda noon o tawate ko nder falde Arbinda to nokku biteɗo Soum ene tawe to banggue rewo leydi ndi ɗiɗaɓo noon bataillon ɗiɗaɓo tawate tigui koto wiyete Ougarou tawe nder falde Gourma to banggue funnague leydi ni so tawi ko tataɓo tawate koto nokku biteɗo Diapoga tawe tigui e nder falde Diapoga tawa kadi koye nokku wiyete Tappo tawi to funnague leydi ni kanko capitaine Ibrahima Traoré noon garɗo e jappere laamu tawi ko coup d'état guila hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi e kala saaha mo ƴetta peeje kay tawa ko yidde tekkinde nden kam e ɓeydude nden ka e kisal kay e nder leydi he haɓade tigui guila e seɓɓitiɓe ha e wat boniɓe kala siftinde on noon tugui e nder hitande 2024 mayne nde teskama sappo joyi ujunere militaire mbaɗama recruté gam foof ko yidde tekkinde ko fati e nden ka e kisal kono haɗani e kala saaha ko janguji musdine mbaɗa e nder leydi he kala ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar habaruji men jolam jabbeɗi koto leydi Japon paɗen to leydi Japon neɗɗo kay tawi ko gandaɗo mo windere nde foof andi kay keptinaɗo kañum kay hecci windere nde kala on ko Japon ko debbo yaranno ko duuɓi 160 kanko omo wiyata noon Tomiko Itoka noon o yalti aduna ko aset hande o noon nayi lewru janvier wuto laamu ngu yaltini kabaru o yalti aduna noon koto wuuro witego Ashiya ene tawe to banggue worgo leydi Japon hollirama noon o yalti aduna kay o ɗacci noon kanko tegalde o yalti aduna noon omo ɗacci kay walla mbiyen ko neni mum sukaɓe nayo omo jogui kadi taniraɓe joyo woni le petit fils hollirama noon ko guila ñande 29 lewru décembre o yalti aduna kono ko aseta hande o laamu ngu ɓayini oɗon habaru koto leydi Chine paɗen cummo mukubinigu waɗi to jeere witege jeere Zangizaku to banggue rewo leydi Chine ko famdi kala yimɓe jeetato mbasi hen pittali men fodde sappo joyi neɗɗo kadi barmi hen barmande mustina fewi marchandise uji kewɗi kadi
e matériel koppeleje kewɗe cumi en ha jaadi e ndodi ɗum waɗi ko aseta hande o nayi lewru janvier 2025 koto leydi Palestine paadena ministère de la défense mo leydi Palestine ɓe kolliri tigui bila ɓe ɓayini aseta hande o bila mabɓe saket kay ko fati e wasɓe pittali men e barmoɓe kala togui ko guerre fuɗɗi woni jeeɗiɗi lewru octobre 2023 faade ñalawma hande o ɓe kolliri so tawi ko bila waraɓe wasɓe pittali men e nder Palestine ɓe jettima ñalawma hande o bila on yaara capanɗe nayyi e joyi ujunere fayi temedde jeeɗiɗi e sappo joyo neɗɗo e nder ɓen noon hen capanɗe joyo e jeenayo mbara tan koye nder 24 heures cakkitiɗo woni tuggi hanki fayi ñalawma hande o mbasi mbara e nder ɗiɗi het ɓe kolliri ɗon so tawi ko barminaɓe hen noon tuggi ko guerre fuɗɗi ɓe barmuɓe ɓe jettima temedere jeetati ujunere fayi temedde jeetati capanɗe joyo e yimɓe jeegomo ha joni koto Palestine keɗoɗen jeen ha to nokku biteɗo Cisjordanie occupé toon ko koninkoɓe Israël kañumen jooɗi toon jamma aljuma hanki o ha wendoga hande bomboje ɓe toɓɓuɗo noon ko camp réfugié woni tigui nokku to doga moltu en to kodi ɗum noon koto nokku biteɗo Naplouse waɗi neɗɗo goto basɗo hen fittade mum jeena e wonɓe kadi mbarmi hen mayiɗo hen noon ko suka tokoso omo yarano duuɓi sappo e jeetati o wiyetno ko Mohamed Medhat mena ko noon o wiyetno koto dowlaji tentuɗi Amérique paaɗeno to dowlaji tentuɗi Amérique ko toon uddirten kadi kabaruji men laamu Joe Biden ɓe kolliri tigui woni laamu leydi Amérique e gardagol Joe Biden gonɗo e ciltitiri e laamu mum ɓe kolliri tigui wonde sifande waɗama nden sifande ɗon ko jeeygu arme guila e pétalaji ha e missilaji ha e tigui anti missilaji kala e wondude munition ngaji kewɗi ɓe mbawi sifande nden sifande ɗon ko yeeyde on arme faade kay ɗin kaɓirɗe faade e leydi Israël jaaru sifande noon oɗo arme kañum o leydi Amérique ɗamini yeeyde leydi Israël jaara mum ene qiime ha milliard uji jeetati taw ko haalisa dollar ɓe kolliri kadi jeygu ngu e livré so foof ma wat kay ko adi ko Joe Biden ene ummo e jappere laamu ko adi kay ko Donald Trump ene lomtomo Donald Trump noon ko ñande nogas lewru janvier gonɗen ɗum ko ñande hen tigui waɗata investisseur mum ko ñande hen ƴettita golle o arta kay o laato capanɗe nayyi e jeeɗiɗi o horejo dowlaji dentuɗi Amérique musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide min to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on